Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ka ko bis to paadal heeni? Min paadon ko galle modon. Iko kewi to? Anani hika tuddun subal. E min neru no feewi. Tuddun subal be ene foti innude fedde mudum. Ndeysan. Nyande jeetati. Nyande jeetati ko holto? Jeetati décembre. Ko mairie Dalifort. Ndeysan don welat. Ko holbe ngoni artiste ju men. Nalon ko be ko kala jimo pekan. Josan tubalaga. Ko wayno holbe? Ko wayno Hammadi Aissa Joolen. Tigi e holo? Hammo Jobel. E holon? Oumar Joolen. Ndeysan. Samba Dungel Sare. Abou Falen. Ndeysan. E ko wayno Ibrahima Ñaari Jeeyen. En fof ko ben jogiri Mam jallel yen. En wandi non. Ka nanani. Nalankoɓe ko wayno Salli Jaw Ngatamare Salli Haruna Salli aɗa ɗum tigi on sehlam Mamou Jallelen heɗo ɗon Mamou Jallelen dowmo ndey kol Kérési ndeysan ko holo woni Yaya Titi Yaya Titi Sall on ko Yaya Titi Sall on ko kawa ko wayno Amati Diané Ndiayen ndeysan e ka anda sumul Khalifa général kulli nalenki on ko holon Alhaji Baba Mal ndeysan gondo paare fedde gande don welat tuddunu subalbe o ma tawtere jammo ndeysan Baba Beydi Man bismillah ma ena wonde pullo aha on woni holon Abou Djoubade kecco jam karwas wallahi o mon don kanko ne o tawa omo foti sewede jammo omo jogri binde hirdete wadde ko mbiyeten sehilabe yebobe be Pini TV eden noddi kala biddo pullo to woni biyo biimi e biman anani ono fof on nodda e keewal e bewal kadi eden noddi fedde subal e gonde do ne fof ko wayne holde ko wayno fedde gellay Ali Faale e holon ko wayno haddere kilien holon do non il faut homiro e bismillah Joob Jaarigel ndeysan en dam subalbe rawa e worba e gartugol Joob Jaarigel ko kambe abe njeya e meden ndeysan ko kambe jubbinte jammo e lena mabbe Demba Didi Cham don wela bawda wandi bismillah ma ay wodo jammo bismillah mo don fof dum non Fouta fof no fotiri odon bisma le 8 décembre dum mairie Dalifort do inchallah tuddudu subal sakkiti jibinede adi innede gede mum fof pari ndeysan e dum non onon pada Pini TV on jarama Pini TV on jarama e won bibbe fulbe on noddama on fof nane le 8 décembre to maire Dalifort on noddama fof oto hay goto manko on fof on nodda Pini TV on ne won nder le 8 décembre to maire Dalifort inchallah avec tudunde subalbe tout est possible